Bandiraɓe emi silmino e dow moɗon inde am Ousmanu Shehu min woni ardiɗo Code Radio International. Emi jaɓɓo on nder kawtal amin ngal YouTube kala marɗo habaru ko marɗo goɗɗum ko yiɗi ɗum waɗa e nder Code Radio fuu o wawa lilduki min e nder ɗo taskaram ko laawol ngol min omti ngol YouTube. Ngal laawol YouTube jonta kangol ɓuri naneki, kangol ɓuri dareki. Ngam majum emin nodda on kala nyandere fuu, kala habaru marɗon fuu, kala goɗɗum ko giɗɗon ɗum wata fuu ko larani bano fulɓe, pulaku, tariha fulɓe, tariha dabbaji, durgol dabbaji, jonde hakkunde ummatore fulɓe e luttuɓe, e jonde hakkunde fulɓe e tana fulɓe, e bo jangirde e andal e hakkilanke durki jamu. E kala ko nandi e ɗi fuu to on godi lilde min Code Radio International ɗon rena ngam watuki e laawol YouTube ngol. Emin nodda on bo kala nyandere fuu to on godi bawɗe naste nder Facebook amin keɗete Radio Code Radio International nyandere fuu diga jamdi 8 ha yahugo 8 e reta waktuji Nigeria, Niger, Chadi e Cameroon. Mi weltake, mi hofni on. Salamu alaikum. Jamdi 10 jemma wakkatire Abuja lamorde leydi Nigeria, jamdi 9 wakkatire Dakar leydi Senegal, wakkatire nde moƴƴitinton jonde gam nanki habaruji yontere ɗi radio RP hocci teddenga waddanki on mbawai heɗitaki min dow Facebook Code Radio e channel TV amen Code TV dow lawol YouTube. Kabaruji yontere. Aisha Sow. Tedduɓe heɗiɓe RFI fulfulde on calminama. Bisimilla mon e ka taskaram kabaruji yontere woni koɗo men hande ko Belko Moussa Bari jayndiyanke foftiɗo jilannoɗo kibaruji e ɗemgal fulfulde to jaynde Amab Mali. Hande taskaram men kabaruji yontere manaw en to Burkina Faso, to Tchad kalen e jillu Vladimir Putin ton to Corée du Nord, kono kadi jewten e jonde windere fatunde e pesi ton to Paris. Belko Moussa Bari a salminama. Salminama jamen cellal. Bisimilla ma e RFI fulfulde en puɗɗorto taskaram men kabaruji yontere hande e Burkina Faso. Jango waɗi e dakorde ko nunkoɓe to Mansila e nder yontere nde e nder médiaji ɗi ɓe ɓayini wideoji kaɓirɗe e ko nunkoɓe jaggaɓe e on saaha siwileɓe doguɓe e ngu jango no cari e nder guure saraji ɗe gam moltoyade ɓe kolliti wonde guila ngu jango waɗi hay goto e ardiɓeɓe suwa taw arde toon walla addude ballal. Kettuna hen jantore Moussa Oumar Bari. Ko hakkunde siwileɓe joguɓe naati e ladde ɓe jiitaka taw e arɓe mi walade e kureji maɓɓe walla e guure saraji gila nde ngunjangu waɗi heɓe nguuri caɗele e fayre sabu e biyol maɓɓe no woodi kureji maɓɓe ɗi jiitaka taw. Balla kay gina neɗɗo famanta Modibo goɗɗo waɗa e am yaye goɗɗo eɗi jogino koreji to mi andata koreji jangomi so min gonno wuuro toon réseau wala dusa ko neɗɗo dogga nodda joomum réseau wala no wuuro amin fayi goto mo kemmi wigan to koreji angoni wala illa mi matanayɓe ɓe hakkillo am dil heɓe katon jini e walleedi kono ha joni ɓe cuwa yiide ɗen balle wona laamu ngu wona pelle ɗe gona laamuyankoje jonno kay min gonu ɗon ni hunde fuu to kay min waɗi min gonu ni miɗen jiiɗo to gonga koreji amin no gonno gonɗe jonka min ngali ni min takkiɗe ya amma min doguni e koyɗe fa min naati wallahi min keɓa e ballal gina hunde wotere ni andu min heeɓi e ballal goɗɗo waddi hokkali tan kombule tekke koreji heddiɓe le mabbila wallahi min anda sabu dendal le mabbila minen fuu min dogu e biyol seedeji ɗi jokkodirɗen siwleɓe e konunkoɓe hewɓe maayi e ngun jangu sabu ɓe kolliti ko ɓuri 200 konunkejo no wonno e nder dakorde Mansila. Ko noon tigi Belko Moussa Bari a heɓi oɗo kabaru e nder yontere nde holko janguɗa hen walla mbiyen holko miijiɗa e ko ganduɗa ɗum kewi caggal ɗum guila nden hilfaɓe Burkina nanaka e ko fate ngun jangdu hay so tawi hanki yiyama e vidéoji e journal mbiyen jayne RTB woni jayne gendi leydi Burkina capitaine Ibrahima Traoré rendini golloɓeɓe e nder dingiral on ɗon galle mo ganduɗa ko dokkirɗo kabaruji leydi ndi e haala makko mbiyen o arti hen tigi wonde jangu masilangu kono ko yeddude haalaluji kewɗi ɗi ganduɗa kewi e nder yontere nde miijoma hen. Eyo
on jettama min e hakkillem no mbiruɗa ni wonko janga wonko nana ka fay goto e mamin min tawaka toon min jangi binde min kettinike kabaruji ko haalte hano no kalton RFI aywa jangu ɗo woni hippagol konunkoɓe Burkina wo jooɗinoɓe Mansila yimɓe ladde hippiɓe aya kabaru o jama fu aduna o ko humpama sabu ko wowno sa kamɓe ɓe kawi ley on ñalawma fu ɓe kaalam ɓe mbiya min mbari kari ujunere kari 50 kari 90 min ɓamti petel ɗum woni malsa min gaɗi ɗum gono gilla ko Mansila ɗum waɗi to Burkina to ayana foti yontere leydi ɓiɓɓe leydi laamiɓe leydi ndi ɓe deƴƴinima aya deƴƴinagol maɓɓe ngol waddani jama o kumpa tewtude kañum nde humpiteede baŋngeeji ɗi fu laawi fu baawɗi heɓeede faa neɗɗo humpitoroo ɗin laawi fu jokkaama ka kumpa ka ana heddi ka ko nana ɗum ayo no mbiruɗon ni won wiɓe an temede ɗiɗon won wiɓe temede nayon e waraaɓe e ley muɗum soldat en ɓuri heewde wareede tawte civil en feruɓe naatuɓe ladde faa hannde njiita e koreeji muɗen e maayɓe yaaɓe maayo ley ladde ɓe kure ɗum woni jaɓe njani e muɗum aye ley muɗum du en nani fellande waɗi to ley RTB to machine bini bonni kaake kewɗe ɗum fu e wiide hakkille jama o tan ɗum ne ɗum wembini fa sanne kono no o wirini e deƴƴinaare nde minen enen etoɓe kabaruji coytoɓe e ganjitotoɓe e wiɗitotoɓe ɓe aye hunde kay sa ɓooyi haalaka fu no moƴƴinirte ɗum woni ko tewta pati hakkille jama diwne hakkille jama pati wembe ɗum ne faa hannde ko kananke leydi maɓɓe haali ɗum hanki ɗum aya ɗum ka jonni kay mo haali ka homo anndi ko woni ngoonga e majjum aywa ɗum ka joka kamɓe de mbaawi haalande e ngoonga o ka no hakkille yiirata tan eɗen anndi golle o newaaki toon golle o newanaaki ɓe toon eɗen anndi du bonanda waɗaniiɓe faa sanne faa mette naati eɓe anndi bonanda gaɗɗo e maɓɓe o saɓe kaali ana waawi waɗde so soogeeji ɗum woni soldateeɓe leydi maɓɓe to Burkina to heewɓe murta aywa wadda kulol wadda mette wadde mboyonki aywa leydi ndi fu ana foti ko guukondira min kadi ɗum woni ko hakkilla heen e majjum e yiyande am e bindi seeɗa ɗum sa caatimi mbiɗitimi hakkille am toɓɓere wonde e on alhaali e woni nanal kibaru konunkoɓe malinaɓe e mercenaire ɓe rusinaɓe Wagner yaade ɗumen Wagadugu o lamorde Burkina ɗum noon ko caggal ngun jangu ngu ganduɗa waɗi to Mansila hanki o mo ganduɗa ko capitaine Ibrahima Traoré o artani e on ɗon banggue e yeddude ɗin haalaluji e nder konnguli ɗi o hebno suutude toon to RTB kono ha joni mbiyen hakkillaji yimɓeɓe ene pecci e on saaha mo ganduɗa tigui ɓe ganduɗa ko gouvernement de transition civile wonɓe en exil woni ɓe ganduɗa ko wonɓe bowal leydi Mali mbaɗi cimti mumen e wiide ɗum hanani wonde kono tan ko wawi hen wonde ko fo en keɓani hen taw ko laaɓi tigui rigui andude so tawi ko noon wori nde tawno capitaine o artani hen kono o yeddi haalaluji kewɗi ɗi ganduɗa haalanoma e nder yontere nde an holko keɓɗa hen janggude e ɗin kibaruji aywa ko wiya aywa Mali neldi Wagner neldi ɗum wala ko mbawmi haalde mum par ce que information tigi laaɓuɗo yalta e konngol laamiɓe Mali to maɓɓe to ɗuɓe jeddi heen ɗum ne eɗen anndi tan sa bone ana e leyɗe ana waawi tawe e cuccukka yimɓe njiya tawa yimɓe annday kono ko hakkille ani wala ko mbawmi wiide e majjum ko tabititta fa sanne sabu laamuji ɗiɗi ɗi fof tabintinani ɗum laamuji ɗiɗɗi fof tabitinani ɗum en guddata nden toɓɓere jehen to Tchad toon noon ko famɗi fuu yimɓe jeenayo maayi 49 e jeegomo keeɓi barmande ɗum woni limorde gouvernement on nantini caggal nde moftirde kaɓɓorɗe kono leydi ndi sumi to Njamena horeɓe leydi ndi mbaɗi yewtere jayndiyankoɓe ɓe en kettoto hen jantore Amadou Baroba mayɓe e barmuɓe limama kono andaka tafon so tawi ko siwileɓe walla ko konunkoɓe gorma o laɓɓinani wal haali koɓe kaali e konngol jagorɗo halfinaɗo cellal ɓiɓɓe leydi ndi Abdelmajid Abdourahim woni ko famɗi fuu yimɓe jeenayo maayi e nguccumu nokkure ɗo kaɓorde konu noftete yimɓe 49 e jeegomo keeɓi barmande wona bone faggitaɗo saabi nguccumu holli Abdourahmane Koulamala e jagorɗo halfinaɗo jokkodiral ƴettanowo konngol gouvernement o
hanki jamma fodde waktuji ɗiɗi yiite huɓɓi e ngal leegal guji rewo jammena lamorde nde kuɓeje mawɗe dilli hen fodde kilométre uji 6 ha 7 e wiide CDN jayndiyankoɓe hooreɓe ɓe tengtini wonde konunkoɓe dandi yoga e kaɓirɗe mawɗe wondude e mobilaji mabɓe ɓurɗi tiiɗude ɗi nde nokkure ɗo kaɓorɗe mawɗe tawa no woni e nokkure ɗo état major woni ɗo woɗɗani kadi aéroport Hassan Diamous wondude ha joni e dakorde konunkoɓe Adji Koussi ɗo tawa konunkoɓe Franci. mbiyen bomare waɗi toon to Tchad e nder nde ɗo yontere caggal nde moftirɗe kaɓorɗe sumi yimɓe hewɓe maayi e muɗum an holko pamɗa e on alhaali? Go e jonni hakkilanɗo de mi yiilike leyɗe kewɗe mi yii nokkuje ɗo kangaji gatte en ɗo kangaji ngoni kono ko andumi tan e leyɗe meɗen ɓaleɗe kangaji gaɗeteɗe hakkunde gendi tawe gendi filo ley muɓiɓe ɗum yoni ko iwa hen e dabare laamu saabu kan si kaɓorle bonɗe fuu e mobilaji muɗum fuu tawete toon kan sa kulle ɗe kure ɗe jaɓe ɗe ɓooyi kulle ɗe ɓooyi e ley ngule wuleefi fay wuleefi o tan an wawi imminde yiite tawa ɓe miila ko woɓɓe pugaji gaɗi ɗum tawe nguleefi o jaati waɗi sa yiite nge immi ley majjum ɗo eɓe kaani laamiɓe wonɓe leyɗe meɗen ɗe fuu e leyɗe e Sahel o e leyɗe Afrique ɓe kay fof ana kaani wadde tewta dabare kangaji ɗi kay ɗi goɓɓito gelle ɗe ɗo jamaare ɓuri heewde ka fof tawi jokki hen ko aywa yimɓe maayi ayo ɓe doggiiɓe kaɓɓino valise muɗum fa dogga ayo laamu o wii ayo fuɗɗi wadde horude ɗum waɗa enquête fa anda ko woni sababu majjum eyi ko kalanten leydi ndi deeƴaani hunde fof fay sako pétarde a tawan dañan doguɓe yimɓe fof hakkillaji muɗum en ko immi ko wiri e ley leyɗe meɗen ɗe hannde ɗum ne laamu koɓe ɓe ɗeewa dabare de kangaji ɗi ayo fay sa ɗiɗi ndooma no wooɗiri ayo kamɓe de eɓe kaani tawe lewru fof ɗum woni haybude kaaki ɗi ɓe ƴeewtode ɗum woni entretien ɓe gaɗa e kaaki ɗi ɓe paama heen ɓe gaɗa expert en gaɗa ɗum contrôlé par ce que eɓe gaɗa ɗo enen kay annda e meeɗa e matude eɓe kaala nde ɓe kaali ko e nanan tan enquête fa ɓe gaɗa enquête ɓe paama ko woni sababu o yalla kamɓe jaatiino e eɓe kayba guineji ɗino eɓe gaɗa entretien majji eɓe nodda technicien e gaɗa ɗum kay kora ɗum ƴeewa gaɗa ɗum vérifié na wadde aɗa miiji nokkuji baɗi ni fotani waɗede e hakkude wuuro mbiyen e nder saare nde ɗum hana noon ɗum hana bonanda ɓawɗo hitande ɗen ɗum waɗi ɗo katti ɗo no bonanda mawni fasanne ɗum ne ɗum an hani accede hakkillan ka ɗiɗum hani towtinede wuuro tawe ɓe gaɗa to yimɓe maɓɓe ndooma kono kadi ko hamni hen woni so cumo waɗi ɓe ganduɗa ko fabotoɓe so leeli arde saabu hollama wonde hakke feccere yamde woni 30 minutes ɗi ganduɗa kay ene suuma walloɓe suwano arde e ɗin ɗon nokkuji ɗum kadi mbere wona ko banggue gueɗal ɓe ganduɗa ko darde hilfaɓe laamu ngu eyo ɗo de kangaji ɗi jaati nokkuɗo kaɓolɗe mofto jaati hana sapper pompier ana kammuɗe an hani tawede ley ɗon noon domatake faaji ɗi ƴiwa ley gende ɗi garana ɓe tani ƴeewde ley kangaji ɗi ɓe gaɗa nokkude sapper pompier ñifoɓe yiite tawende ɓe maati pour futaɓe lanini ɓe gara ɓe ñifa kulle ɗe kono ɓe dooma fa bona faa ɓe anda ko bonata bonni ɓe dogga ɓe gara faa ɓe ñifa kamɓe ɗe tawa koye maɓɓe ndenata ɓen nenata en guddat ɗon nden toɓɓere kaalen e jonde windere yowitinde e moƴƴingol pesoɗe e nder Afrique nden jonde noon fuɗɗino ko alkamisa toon to Paris lamorgo France ene tawa e nden jonde leydi France fedde hono dental leyɗe Afrique fedde innirtede Gavi noddi gollorde moƴƴinoje pesoje wittoɓe cuuɗi banque mawɗi e adunaru ndu e yoga e hooreɓe leydi Afrique yeru e Sénégal Ghana Rwanda Botswana fo tawtaranoma anden ɗon jonde en kettoto hen jantore Aïssatou Ly. Bien que l'Afrique représente environ 20% de la population mondiale, son industrie de vaccins fournit à peine 0,25% de l'offre mondiale. Le continent est encore largement tributaire d'autres régions du monde
pour couvrir ses besoins. Ɗum woni kongi Bassirou Diomaye Faye tawaɗo udditgol ngu batu ngu ganduɗa fandare muɗum ko rendinde kalis beele leyɗe Afrique mbawa moƴƴinande koye mumen pesode ɓurɗe hewde eno yawiri e toji baɗaɗi kolli 97 temederewel pesode ɗe Afrique ha jaafof sodoyta ɗum ko caggal leydi mbiyan tan yowiti ko e leyɗe janane ko gotel nangi ɗiɗi e temederewel pesode tan moƴƴinteɗo e Afrique ɗum saabino e saaha ñaw Covid Afrique yino caɗele kewɗe e keɓgol ɗe pesode saabu leyɗe janane ɗe haade ɗe carude Afrique ɗe carwa koye mabɓe joni e ngu battu ngu gavi France e fedde UA noddi e tawtorgol gollorɗe moƴƴinoɗe pesode wittoɓe cuudi banque mawɗi e yoga e horeɓe leyɗe Afrique yeru Sénégal Ghana Rwanda Botswana leyɗe ɗe podama ko ɓuuri milliard kalis dollar balle beela pesode ene mbawa moƴƴinede Afrique e wi Emmanuel Macron tawaɗo uddirgol ngu batu ɗi buuɗi gonat jaɓɓal mangal e ngol moƴƴingol yiyande Moussa Faki Mahamad ma ɓeydugol lidal e jokkodiral hakkunde leyɗe ɗe so andale ɗe jettinama ɓiɓɓe leyɗe Afrique ma keppesode mbawa histe e yoga e ñawuji ko wayno choléra Ebola jontinoje e ko nandi hen ko noon mbiyan nden yiyande woni jawnugol pewnugol pesode e nder Afrique mbere wona ɗo jaɓɓal mangal nde tawno e o saaha eɗen gandi rafiji baɗino choléra baɗino paludisme mbiyen ñaw jontinoje ene tampini e nder dunde Afrique. mbimi Afrique naaɓe leeli en kana fay waɗoyde batu faale France mbiyen en pewnan peso nokkuji pesoɗe meɗen ɗum woni cafaje meɗen sabu hande no aduna o wurdi neɗɗo hooɗo hoore mum tawi ana wawani hoore muɗum sa en ƴeewino leyɗe Afrique ɗe peccini CEDEAO won CEMAC won ɗe guɓe fof ana haani taweede daranono capaji muɗum moƴƴinirta en jogo laboratoire muɗum e kulleji muɗum keeru tawe ñawuji gatteɗi ɗi fof enen du doctoroɓe meɗen ɓe ana mbawi wadde ɗo eɗen jogui professeur ngaji en jogui agricien ngaji en mawɓe gonnoɓe to Europe to e laboratoire ngaji miili enen jaati eɗen kaani ƴeewande ɗum hoore men ɓamtanen hoore men gaɗanen ɗum hoore men ɓiɓɓe leydi meɗen keɓa ndeno anden tawe ko moƴƴinten tu enen moƴƴinta ko wattete ley muɗum ɗo ɓiɓɓe leydi meɗen gattata ɗum ley capaje ɗe anda ɗum tawe e ɗum nafa en hande sika mawɗo ana woodi e banggal pesode ƴiwroje leydi tubakoɓe ɗe goo haala nane e yimɓe e ɗum woni e observation kewɗi gaɗama jonni hana ɓiɓɓe rewɓe rimoɓe jonni ɓe fof feccere maɓɓe pour les césarienne watte yogaɓe jattike ɗum mbi e ley pesode e poɗɗe ɗe ɓe amata ɗum faaɗinta beedi maɓɓe torna waylita geeƴi ƴiiƴam maɓɓe geeƴi ɗumaniji maɓɓe taragal maɓɓe ndimu maɓɓe tiiɗa ɗum ne kana deedi ɗi ceeke ta ɓiɗɗo yaltine heeɓe gaɗi ɗum e capaje ɗen ha yogaɓe tewti ƴeewi hande ɓiɓɓe rewɓe heeɓe ɗum won ɓangeteɓe ɓe ndimata kaset ɗum ne ɗo fof sikaji hen kewi so en kawridini hakkillaji meɗen ɗi e moftodiri eɗen andi leyɗe tubakawɗe ɗe ɗe jiiɗa ɗo sukaɓe ndimete faa keewa e leyɗe hande ɓen ɗum ne min ka hakkillande ko mbajetomi tan kanankoɓe meɗen leydi men c'est vrai kananke meɗen keso Bassirou Diomaye Faye yeyto kanko fu ɓuuri heydude maɓɓe kanko woni sukako e maɓɓe e laamu eyo kanan miili hakkille ko andi e ɓiɓɓe leydi jonni ɓe saabu jamanu makko ne ɓe ƴetta dabere de kulle ɗe tawe ko Afrique fewnata ɗe ɓiɓɓe Afrique naaɓe fewnata ɗe ɓiɓɓe Afrique ma moɗata ɗe ɓiɓɓe Afrique peseteɗe ɗum woni hakkille am ɗum woni hakkille ma goɗɗum ɗum woni eɗen gandi ɗum fof ko jawdi tigui wawi latinde nden yiyande e nder nde ɗo jonde en nantinama wonde ko milliard goto e dollar piccal ɗiɗi woni ko foda e nden ɗon jonde kono e jonde mbaɗe ni namdalam ko heewi ko kalisi nantinte hen kono gam ɗum laato ene heewi lelde sen ƴeewi tan e jolle juɓɓinteɗe e ko fate taaridi woni environnement woni koppuji ɗi nantaɗi heewi ko kalisaji nantina hen kono latinde ɗum ene satti a miijima ngol ɗo lawol ma ɗum surtout e ko hewno yiyede ko aya mbimi de e kamɓe ballal maɓɓe ngal ɓe gattangal en dokki enen du kanankoɓe meɗen leydi meɗen gaɗen ballaji meɗen kawrindinen ɗum gaɗen ɗum balla golliren meɗen so en ƴeewi kulle kewɗe koɓe gatta koɓe mbiyata changement climatique protection de l' environnement koɓe gatta e muɗum jawdi ana ɓuri koɓe gatta e cellal ngal no donc miili ni enen hana ko kasindinɗen tan jawdiji ɓuttiɗi ɓe gatta ɗi ɓe dokka en sa heƴani enen du gouvernement ngaji meɗen ɗi itta e jawle leydi meɗen pawodira moƴƴinen ko kaaje ɗen ɗum cellal woni yaaya keɓal cellal woni yaaya fof
ɗum ne banngal cellal ngal jawdi muɗum waɗa piɓɓintinel ga leyɗe meɗen ga e hakkillan ɗum woni kanjum. ɗum woni kanƴe en guddat ɗon nden toɓɓere payen e toɓɓere meɗen sakkitinde hoorejo Russie Vladimir Poutine waɗi jillu e nder yontere nde to Corée du Nord ko nando makko Kim Jong-un jaɓɓimo toon ɓe jewtidi e heewi ciifi baɗaɗi toon e batte gollodiral leyɗe ɗiɗi ɗe. En kettota hen jantore Amadou Baroba. ko hande talata kikiɗe Vladimir Poutine hoorejo Russie yettoto to Pyongyang lamorde Corée du Nord kono ko janggo alarba juɓɓude jillu makko ngu fuɗɗoto. ɗum nantini diplomate jo diisondirɗo hoorejo Russie o ɓeydi wiide ciifande mawɗe e fannu gollidal hakkunde Russie e Corée du Nord no heɗa toɓɓe mawɗe nanodirte e janggo hakkunde Vladimir Poutine e Kim Jong-un hoorejo Corée du Nord. o diplomate jo holli wonde nde siifande so waɗi fawoto ko e waylitere teskani nder adunaru ndu kono kadi e nder ngal diwal ha tengti e wayloji teskaɗi hakkunde ɗe leyɗele ɗiɗi. Vladimir Poutine ardan e ngu jillu e jagorɗo makko halfinaɗo jokkodiral Sergei Lavrov e jagorɗo makko halfinaɗo ndenagu ɗiɗo jokkuɓe jagorɗo arano o wondude kadi e hoorejo suudu halfinaɗo spatial Russie Roscosmos. leyɗele ɗiɗi tawaɗe e jukkoje leyɗele adunaru ndu ɓeydi sembinde jokkodiral mumen ɗum gila Russie naati e nder Ukraine e lewru ɗiɗaɓuru hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e ɗiɗi. leyɗele Occident en kolli Corée du Nord walli Russie kaɓorɗe mawɗe yontere faltinde Amérique tuumi Moscou hutorade kaɓirɗe mawɗe wiyeteɗe balistique moƴƴinade Corée du Nord to Ukraine. to Ukraine e nden haare ni kanko Vladimir Poutine o weltanima walla mbiyen o yetti Corée du Nord caggal nde jaggannoma hen jungo ene jeeya e ciifi batte nanodiral hakkude leyɗe ɗiɗɗe ko fati e défense mbiyen kisal. hande so tawi Vladimir Poutine yeehi toon to Corée du Nord eɗen gandi ko leyɗe ɗiɗi ɗe ganduɗa ko kucciɗɗe e occidentaux ji mbiyen États-Unis e leyɗe keddiɗe nde tawno eɗen gandi beldal ala hakkude ɗon ko kirodiral mawgal woni ɗon. kono won wiyoɓe hande so tawi Poutine yeehi toon ko gam kadi hebde ballal nde tawno kaɓɓorɗe mabɓe kewɗe ɓe kutorima ɗum e nde haare Ukraine. an holko jiiɗa e ngu jillu? mbimi Poutine e gonga muɗum woni no sabu sa ƴeewi ko Europe e Amérique gaɗi ɗum leyɗe hono foti kawti kuccite makko fa balla Ukraine pourtant e ko naati won hen aywa haare wuli goto fu tewtan balla jawdi nde ɓe gaɗi Ukraine ndi dina wadde e ɗum malfaji kaɓorle ɗe ɓe neldiɗe ɗe ɗum fu tawan saɓe ardinino jooɗo haalde timmina baasi ɓurno nafa. aywa sa yi Poutine yehi Corée du Nord yiyoyde honorojo muɗum waajibi mballa tewtata mballa o fa no haɓitiro faytade kaake makko kaɓɓorle makko ɓuytima doole makko timma e kanko do nden imo andi mo hucci o Amérique ana hula ɗum Europe du suusa ɗum ɗum no ɓe kawrindina sembeji maɓɓe kamɓe du ɓe ƴeewa yalla eɓe mbawi wadde guɓal gootal fewtude e Europe e Amérique. sa ƴeewi le guɓe ɗe kamɓe Corée du Nord won hen joni e faabade Russie Iran won Inde won e Chine won ayde kulle fu sa ƴeewi tan gooto fu ɗo nafa muɗum woodi ɗon takkorto mballaji ɗi ɗon jarata ɗum ne hakkillan tan min ka Poutine e gonga muɗum woni e gonga muɗum woni hande mbere ɗum kadi wona ko ɓuri tittinde hande peccorɗe leyɗe mawɗe wadde ɗum daawe ɗiɗi nde tawno eɗen gandi États-Unis e oga banggue eɓe gondi ɓe e Europe ga henne e oga banggue en jii hen Corée du Nord Russie wondude Chine hande mbere wona ko ɗum ko labtinde peccor gonɗo hakkude mabɓe comme ko wonno ko e haare windere wonnode e duuɓi jawtuɗi. eyyi eɗen hulni ka ilde tout temps illa guerre mondial permettre yaade bloc ngaji ɗiɗi pecce ɗiɗi gonnono joni ɓe kaɓi fa bone yani ɗum fuu goto fu yi sembe muɗum aɓe joddi koɓe kaldi e dow kawral kono hande e ngono mbiruɗa ni tan aywa e miilini en jottata ko e 3e guerre mondial hana ko miilete ɗum eɗen miili hen hakkillaji meɗen saabu bonandaji kewɗi gannode arande ɗi hono muɗum ana tiiɗi watta kasen so en ƴewtima arande enen leydi meɗen Afrique naatino e wolde nden 2e guerre mondial e 1e guerre o fof kono jonni eɗen andi ɓiɓɓe Afrique naaɓe laamiɓe jonni ɓe aywa kañum e sembe muɗum e ɓuuri fewtude ko jodde haalde baasi mocce timma
kono so gooto fuu wari fa nafa muɗum miili ɗo de ayo ana hulɓini kay kaami miilay ɗum yetto ɗon ko noon tigui caggal ngunjillo makko to Corée du Nord kanko Vladimir Poutine o yettoyima ñande alkamisa nde toon to Vietnam taw fanare nde kadi woni ko titinde jokkodire leyɗe mabɓe ɗiɗi ɗe ko ɗo tonguɗen taskaramo a jarama Belko Moussa Bari. On jarama fofo moɗon yetti RFI Fulfulde fofo ma gasi taskara men kabaruji yontere wonno koɗo men hande ko Belko Moussa Bari e jayndiyanke foftiɗo jillannoɗo kibaruji ɗemgal Fulfulde to jayde Amap leydi Mali on jarnama e kettogol ha yontere arore so guena ñaawi on